ko jikke dama mawdo be jogino e bangesa kambe dawabe terde be falde gudiri kono hoddir salima dum non ko ciagal nde jenge naati e ngesa ba bonni kala ko tawno ton gila e ledde besnoje kabirde de be jarniranno den ledde fof yaadi e lewlewndu Oumar Samba Sow horejo mabbe e der falde nde weti ko mi dawi ga pour arde ndarde ngesa ba no sumiri mi tawi kam ngesa ba worema hay batte heddaki kala ko lorono do dal ene guuri ala ko heddi fof sumi ha laabi so wona tawa ko muluji di walla tiwo jamdi di ala ko heddi do fof sumi ha laabi ngesa ba kam worema ba boni wonno do ko banana mi wawa limti ledde fof kono kala legal loronogal do ala ko heddi ledde fof cumi ha laabi ba ngesa ba jaajendi mum tolni hectare didi non wona dawabe terde tan kutortono dum wadde ko falde nde kala e mbaadi kuptidindi bonira commune di koye munen ene garanno do wadde sardingeji munen ene ngooca ene nawa ene nyaama walla hen wobbe ene nge ko parce que yinde handicapé jo ari mais wona handicapé tan wurni parce que hebe gona handicapé ji de ngara do ndema do nawta galleji munen kambe dawabe terde be falde gudiri woni handicapé en abe nyaagi ballal e dendangal jomen jawdele ha e yaraltibe kala nde ballata be bela ngesa mabbe ba ina arta e mbaadi mum ngadan teeri Aliou Ndiaye horejo mabbe e der commune mo Goudiri be nyaagi jogibe partenaire uji di yimbe bonne volonté no sulay harini nanga en yar surtout le maire le préfet les ONG tout le monde on n'a pas laissé personne be nyaagi balital yimbe darno min e la croix rouge neddo so nati do tan berne mum bonal kal gannodo odo projet so nati tan berne mum bonan min bertam boni tellement même halani mi waaw ko ena tolni e duubi joyi be dawabe terde be dawaka hakkillaji ena kutoro bangesa e ballal Salmata Ndiaye jodito to leydi France dum fof non ko ande yelade e yowitade dum non ko yidi maybe garta fof ko baye buri wadde kala kandudo e ballal ko dawabe terde be falde Goudiri buri Amadou Djibi Bari Goudiri radio télévision Fulbe International